on calminama yeɓiyankoɓe aya o Pindi TV heɗiyankoɓe Pindi Média banggue radio salminago nede salminago teddugal en garti ɗo hande joɗɗade musidɗo men sel men Alaji Abou Gaye e sifa goɗɗo sifa mo ganduɗa hande on jaafoto min no feewi min dutto e ko min puɗɗino wadde ko yoga e jiyanɗe moɗon fof en mbawa haaldede kono won ɓe ganduɗa on ko kaali hen e kanko e hoore makko bandiraɓe hewɓe mbiyen puɗɗinoma haalde gurdam makko mbaɗɗam fayida o haali ha laaɓi tawi o mogguinani ha o yetti nde ɓe coosi lewlewal communication noon toka haade men yettade ɗon e gurdam ma yimɓe jiiɗi andude ha joni ɓene mbiya Abou yalti ko sessi ɓene mbiya o yalti ko école naggam walla holto jokki holto woni hande o alay saago ɓe gartan hen bandiraɓeɓe wadde noon en ƴettino guila ɗo mbotoma Gouda Saɗo ha jetta lewal communication ma en gartan sallah lamɗo jaaɓi kono ko adi ɗum jiyanɗe yoga e bandiraɓe faade e maɗa ñiŋoɓe won hen jewtemen motanɗe eɗe kewi tension no feewi ɓe mbima emin jaade makko à 100% aɗa jogui audio ji ɗi vocal uji ɗi ma en pawɗi ɗo ɓe mbiya min jaadane makko anda hay batte so wonko wawi yo haala Sénégal ɓe mbiya emin beltanima ko ay ko ɓe mbiya kono ko wawi wonde foof yewta nde ende yeeɓe ende commenté ende haale toga konngol yeeso ma e togara ko addi foof ko yettude Allah e salmindema e kadi e salmiradema e salminde kadi hettotoɓe taw ko yewɓoɓe kadi aya o Pindi TV e yewtere meɗen heeride ko addi foof ko yettude Allah no feewi nde tawno hanki wonmo kaldannomi tan e téléphone omo duwano kam haw wi kam wonde kanko o janggi koye duɗal ceerno Amadou Nene to kayhayɗi eyyi o wi wonde ceerno Amadou Nene seno duwontono yimɓe mo wiyanno yo Allah hebbin añɓe maɗa taw ala ko ɓe mbawi e maɗa amin yo Allah hebbin añɓe ma taw ala ko ɓe mbawi e maɗa amin aɗa andi ɗum ɗon ko haala mawko woni ɗon eyyi nde tawno neɗɗo o wawa tan wurde e gurdam muɗum tawa o ala añɓe neɗɗo kadi wawa wurde e gurdam muɗum ko kaalo tawa kala ko haali kadi ene jaaɓe eyyi ala wona yimɓe fof jabdata ɗum wodat jaɓɓe woda saliɓe kono noon a jogor hakkille an kaalowo jaɓoɓe ɓe ene gasa taw ko yidde gondi e maɗa e korsa kala ko kalɗa kañumen koko weeli ɗumen tan ene gasa haal yeddoɓe ɓe walla seyfitoɓe walla bonnitoɓe haala maɗa ɓe so tawi a hettimama so tawi kay woni koɓe bondinta ko eɓe gadda dalillaji annene kadi ma ɓeydito gandal ene walluma no feewi heddi noon ko so tawi woni neɗɗo ko bonnito tan walla ko ceyfito tan mo rokkata dalilu on wona ɓeydowoma ɓeydatma ko gaddanowoma dalillaji mbawa jabde tugnade e ko haalata ko annene mbawa ƴogde hen mbawa dañde hen gandal kamɓe foof dal e mbadi kuptidinde eɗen mbiyaɓe bisimilla mabɓe e yewtere nde Pindi TV yewtere nde ko yewtere mabɓe ko kamɓe jeeyi en joɗoraki ɗo ɓurde ɓe hakkillaji walla ɓurɗe ɓe humpito walla ɓurde en towdeɓe gande ala mato tan ko enen Allah joƴƴini ɗo kamɓe eɓeni to en jooɗi eɓe daara en no weldiɓe walla eɓe daara en tan no ɓe potiri darirde walla eɓe daara en tan saabu gueɗe tati hen fof goni ɗon nde tawno aɗa andi yewtere so tawi ene yewte jeddi ene mbaɗa ko gueɗe tati tan goni hen mbaɗa yedda tawa jeddirmami ko gandal ko jeddatmami ko mbaɗa andi ɗum mbaɗa yedda mi yeddirma tawa mi anda kono jinmi ko ƴorɓadema ha mbawa yaltinandemi gandal e mete minnene mami dañ hen gandal mbaɗa yedda kadi mi yeddirma ko ha yewtere wela tan ha waɗa tan ha jirwa taw ko ɗum jeddirtumami wadde noon jeddi so tawi mbaɗi tan koye ɗeɗo gueɗe tati tugnoto so tawi ɗi tugnima e ɗeɗo gueɗe tati tan ko ɗum fayida mawɗo heddi noon ko mbaɗa yedduma mbaɗa wela tan mbaɗa yedduma haaldema gonga haaldema fenade e ko no mbawɗa siforade foof an kam ko a wawa haalde tan hami jaɓanma kala ko kalɗa komi jeddoma hay sinno mbiɗa kam ko Allah ene woodi mami wiya wonde wona gonga oɗon noon joñete ko banggue par ce que o wona ɓeydowo tokara a jaama togara ɗon laaɓi feewi
hol musidɓe ɓe wawde oncudema e yewtere nde haade men yettade musidɓe woɓɓe ɓe ɗo e jokkidde cimtol gurdam maɗa holto tolniɗa hannde o e tokara aɗa andi yimɓe noddoɓe ɓe wonɓe gandanɗa hoore maɗa ene jiiɗa noddude ni e nder yewtere nde wonɓe gandanɗa hoore maɗa kañumen jiiɗa ha noddude e nder yewtere nde jiiɗata tan ko jooɗade ene ketto hadde haydara dadde ɗumen e yewtere nde par ce que aɗa andi yewtere so tawi ene yewtere sa noddi tan wasata ko datma e yewtere nde walla kadi jewto o wasata ko telɓinma hen wadde ɓeɗon ɓe jooɗoto ɓe mbiya wonde min noddatama hawo gayna min mbasa telɓinde ɓe donc so tawi ɓe gayni jomumen nodda less walla mbaɗa message uji less ɓeɗon ko yetteteɓe ko addi foof ko musidɗo meɗen nani ɗo henna kadi ko funere meɗen hande o so tawi mi ɓornima ɗum ɗo wonko saabi ɗum par ce que wona ni kewnomi ardude an hoore maɗa aɗa andi ɗum kono noon wona ngol ɗo o meeɗi ɗum wadde kadi wona saabu ɗum ɗo tagui mo wadde ɗum eyyi o wiyete ko aw Mouhamed Seybane walla ɓe mbiyamo Abou Aw walla min mbiyamo Abou Seybane ɓe mbiya Abou Koncel o woni ko FAO ɗo henna e Dakar woni ko Mauritanie najo kono noon ko ɗo Allah joƴƴini mo kanko e joom suudu makko ene wiye Khadjatou Tidiane Aw kañumne ko professeur français ko ɗo jangguinta kamɓe noon koɓe taniraɓe Alpha Mamadou Amadou Aw to Walalde koɓe taniraɓe muɗum aɗa andi kanko oɗon Abou Aw oɗon nde tawno bammakko Allah rokki ɗum fartange woni ceerno Seybani Aw nde janggata Qur'ana walla kam nde woni almudo jangi jofni renani dali waɗoy sariya o jangi sariya haw tafsiri o arti omo wonde welo welo makko bammakko wimo kañum weltaki o wi ko han ma weltade o haɗimi weltade ko a renani Qur'ana eyyi woni o ruttiti janggoyde Qur'ana o fayi daabiya o ari ɗo ceerno Hamidou Kane ene jangguinamo Qur'ana kanko won deftere nde gandanɗa hoore maɗa ko kuñiɗo deftere nde ceerno makko ceerno Hamidou Kane kañum janggani nde ɗon deftere ene yiiɗi janggude nde ɗon deftere ene jangguinamo Qur'ana kanko omo janggina ɗum nde ɗon deftere wadde noon ɓe mbimo wonde ko almudo e ceerno muɗum walla ko ceerno e ceerno muɗum kanko ceerno makko jangguinɗomo Qur'ana o kanko omo janggina ɗum hunde e sariya walla ko deftere wotere kam e deftere sariyaji ɗe henna donc ɗum ɗon kanko oɗon ceerno Seybani o dañi nde ɗon fartange o dañi fartange goɗɗo omo yeehi Makka nde tawno ko bawɗo Qur'ana kadi ko belɗo dande omo jangga Al-Qur'anil Karim arabeɓe gari taarimo ɗo nananno dande nde ene woɗɗi ene gabbi e dande ene gabbi e dande ene gabbi e dande ha tawimo omo jooɗi omo jangga Allah e dande nde welde e Qur'ana o sellude kamɓe ɓeɗon ɓe ndenti ɓe mbi wonde ɓe jiiɗi ko jaggudemo o heddo toon to Makkatal Mukarram to en omo jangganaɓe tan Qur'ana wona yo janggin kono ko omo jangganaɓe Qur'ana saabu tan weldemo dande e selludemo janggin o wi ala ko hijjore addunomo hijjore to gasi tan ko kotowo o dañi oɗon fartange ɗimmo fartange tataɓo mo dañi nde wonde ceerno makko meeɗa nawtude almudo janggude e muɗum ha ɓaara waɗana ɗum ijjaza nawta ɗum fuɗɗi koye kanko e ceerno Hamidou Ly to Daara Halayɓe e ceerno Malick Diath to Madina Diagne kamɓe ɓeeɗo ɓarde Qur'ana ndende Qur'ana kamɓe ɓeeɗo tato kadi gartidina ceerno mabɓe koye mabɓe fuɗɗi artirde almudo donc kanko oɗo aw Mouhamed Seybani kanko Abou Seybani o bammakko dañi ɗiɗo fartangeji tati eyyi donc eɗen mbawi haalde e makko ko heewi ko gasata eɗen mbawi haalde e galle Alpha Mamadou ko heewi ko gasata saabu eɗen gandi waɓe no Abdoul Aziz Aw en nanɗo waɓe no Seybatou Aw en nanɗo e woɗɓe ko wayno aw Ousmane Bal en nana to banggue Mauritanie to aw Mouhamed Lamine en nanɗon ɗo wocciɗo en ko galle o ko galle anduɓe kadi ko galle labɓe reedu tawi kadi ko moƴƴuɓe par ce que eɗen nana ɗo en Aissata Aw to Walalde Aissata Aw bammakko wiyete ko ceerno Tidiane Aw ceerno Tidiane Aw kañum addi wonde almami jama caserne Samba Diéry Diallo 1961 d'accord nden no woni jama bammakko addi wonde ɗon almami hade ceerno Mamadou Alpha hade muɗum arde lomtade mo ɗon ko Allah Seydou Nour Tall ko kañum waɗi wannomo ɗon donc galle o ene jogui fartangeji kewɗi kanko Abou Seybani oɗon mo resi o ko ɓi oɗon ceerno Tidiane donc e saaha kala nde tawno so tawi en gari tan o wonata koye corrigé en e wiide hande waɗi fayida hande wona hulde sabu ko wona jomum aɗa andi neɗɗo so tawi neɗɗo so tawi yiɗima tan omo heɗoma e won ɗin plateau ji
jomum ene jogo belema kono sahaaji ene jogo kulhuli hade ma fergitade kono noon eɗen gondi kadi e ceerno meɗen mo ganduɗa hoore maɗa ko corrige o eɗen woni Abousi mo tulde bango ceerno Abousi mo tulde bango e hartallo e aɗa andi kanko ceerno Abousi sahaa fof so tawi en jalti o nodda hamo e yewtere nde de hande nde waɗi fayida kono ɗo na oñi seeɗa ɗo ko ni ɗo ko ni sa wino ɗum ɗo kaale ɗum ɗo yewtere men sakkitinde ɗo nde o wi kam yewtere nde mbaɗa yaadi hen à 100% mbimi meeɗa dañde ɗum e maɗa o wi ala togora ngol ɗo lawol kay kam ko 100% yewtere nde ɗum ɗon noon aɗa andi ko yettere Allah no feewi ko windiyanke mawɗo ko windiyanke binduɗo defte kewɗe kadi ko nogaje ujunere helmere kadi ko gando tigi rigi gila dawa dawi eyyi ko gando tigi rigi kamilu pulaɗo aɗa andi eɗen jogui jaatige meɗen toon to Kanel to en omo wiya Mayram Soyel eyyi ko so o yetta ko toon to Kanel to en ko jaatige meɗen beltortoɗo enne kadi Ummou Lam kañum woni ko toon to Gaboru ko ƴeekiko kañumne kadi machallah mawni meɗen Yero Dado Sall kañum ko ɗon ɗo Nouakchott ɗo jooɗi kañum kadi ko mawɗi meɗen jeeya ko ɗon ɗo wocci ɗo kono noonne kadi ko neɗɗo battorɗo en tigi rigi Julde Ñaye Dieng kañumne eɗen gandi ko neɗɗo baɗɗo fayida ɗon ɗo cuuɗi meɗen waalalde ɗo henna ko beltortoɗo yewtere nde Dieng Mamadou Farba kañumne kadi serata e hettade yewtere nde député Dieng Adama Boubou kanko woni député départemental mo Babaɓe walla ɓe mbiyamo Garak o jeeya ko ɗo cuuɗi meɗen wocci ɗo henna ko hono noonne Thiam Diombar kañum ko ancien ministre des finances toon to leydi Mauritanie to henna wondude mawni meɗen Bana Diallo omoni ɗo ni hanki min kalde o kam woni mona ɗo galle mawni meɗen Moussa Oumar Sow ɗo en woni maire mo Walalde coordinateur national du PIMA donc ɓeeɗo fof ko yimɓe ɓe gandanɗa hoore maɗa ko heɗotoɓe ene onca en kono noon e saaha kala surtout mawni meɗen Bana Diallo o yo wonde rentoro ni Abou min noon mboɗo hulide min noon ni min noon na mi wiyamo haydara kala ko wona Allah ko mere kala ko asman tuɓi leydi moɗa eyyi ɗo jooɗimi ɗo en huufimi ko Alpha Mamadou e ɓesgu mum huufimi ko Ceerno Madani e ɓesgu muɗum donc mi hulani haydara hakkude hoodere e raññere eyyi ɗum ɗon noon eɗen jetta hen Allah no fewi ko wona ɗum ko Halimatu Kelli kañum jeeya ko to cuuɗi meɗen Sardo ko bani meɗen debbo tigi tigi heɗiyanke laaɓɗo heɗiyanke labtuɗo radio kala ko haala Siley Cuel jokkodiri e makko wallahi jamma ñalawma RTS Pindi TV dattamo wallahi tigi ko noon o way kadi kanko woni correspondant radio Doɗel toon to banggal Mauritanie ngal e nder département mo Ɓoggue ko hono noon ne mawni meɗen Kelli Oumar ancien ministre toon to leydi Mauritanie to en kañumne kadi ko beltortoɗo en tigi rigui no fewi ne kadi haalimo tan haalan joom cebbel ɓe taw ko hono noon ne Mamadou Amadou Kelli aɗa andi nde tawno kamɓe koɓe heɗotoɓe e ɗiɗo dumunnaji noon ɓe teppinoma e heɗade en kono noon ɓe mbi wonde ko yewtere fof waɗande yooɓe nelde par ce que eɓe joguino caɗele connexion eyyi connexion ngaji connexion ngaji mabɓe koko kuppanoni eyyi ɓe galano connexion mobile o donc jomum ko ma jaaha ene tenkoya e galleji janen ɓe mbi noon wonde ko kamɓe won e mabɓe mbi wonde ko ene jarani min yaade emin tenkoya wifi ji galleji janen pour heɗade yewtere nde ɗon aɗa andi ɓeɗon noon so tawi ɗum ɗon jaraniɗo ɓen ɓeɗon mbawa yejjitede eɗen jogui ɗo henne kadi musidɗo meɗen ko Nalanke ene wiya Ndeye Coumba Dia eyyi Ndeye Coumba Dia ko Nalanke baɗɗo fayida kono noonne kadi kañumne kadi ko kettotoɗo tigui tigui Mamoudou Baba kañumne ko Bah yetta woni ko toon to États-Unis d'Amérique kanko woni mum mbiyandumami o wi wonde Ceerno Amadou nene so tawi ene duwa noon neɗɗo wiya ɗum wonde yo Allah hebbinane añɓe maɗa taw ala koɓe mbawi e maɗa bon ko hono noonne oɗo Ceerno Bassirou Sow hanki ko Ceerno Bassirou Sow kono hande ko Sarif hande ko Sarif Bassirou Sow gonɗo to Safina FM onati Sarifagal onati Sarifagal eyyi onati Sarifagal kadi ko piilaɗo Sarif tigui rigui kanko e Zakaria Sow e kamɓene kadi ko yetteteɓe weltinteɓe tigui tigui ko hono noon Hammadou Raky Dieye kañum jeeya koto cuuɗi meɗen Siwre ko tanum Demba Jeeyel e kañumne kadi ko neɗɗo baɗɗo fayida no fewi o woni ko toon to leydi Mauritanie to en kala nde mbaɗɗen so tawi o heeɗima o gayni o addoto wadde fof ko noddudemi o nodda o duwo ha gandanɗa hoore maɗa ko eɗen mooli Allah o wiyami nangueɗo nanguɗon ɗo tan donc kankone ko beltorteɗe tigui tigui ko hono noon e Mamadou Lo to Orléans mawɗo Mamadou Lo e tigui tigui ne kayne dariɗo tigui tigui Mamadou Sy
kañumne o jeeya ko pendaw kono koto Espagne o jooɗi ko hono noonne kadi Alassane Sare kañumne kadi woni ko toon to France to henna hono Abdoulaye Diallo kañum woni ko Italie kanko oɗon Abdoulaye Diallo noon eɗen jettamo no feewi eɗen mbiya neldal makko yettima en eyyi hanki keɓɗen neldal ngal e juuɗe on mo ganduɗa hono ko Mamadou Sow ko toon ummino wonde neldal badgal fayidane kadi ma en gaddu kadi kolliren ɗum yimɓeɓe inchallahu rabbi tokara yiɗaɓe haalede ɓe ene keewi kono noon alay saago en mbaɗat daawe so tawi en ƴetti ɓeɗo seeɗa wooda kadi ko wonde neldumami audio neldumami kewɗi ma en tottu Djiby wonde neldum konko Djiby ɗi monte hakkude sertuɓe hen jiyanɗe en mbaɗi ni goomu mo ganduɗa ko goomu yewta heewde a jaama toka so tawi ala ko ɓeyta hen mawɗo goto ene wiye Alaji Malik Mokta Dieng Ndiaye pendaw ko gotum pendaw e Ndiaye ko gotum min mi sendata Alaji Malik Mokta Dieng o wi Abou Diop komi mawɗo mboɗo yeeɓa jewta muɗum no feewi o wi kono sa fof aɗa wappo aɗa ngafta min aɗa andi mi haalino ngolla min Amadou Moussa mbimi so tawi fulɓe mbawno wadde maaka fulɓe noon mbawa wadde lamba goɓɓe mbawa wadde politique mbimi nde kalɗo hakkude Amadou Ba e Abdoulaye Daoud mbimi so goto fof hande gembinoma ma yi hande kala wonɓe to fof mbiya Amadou Ba ko ɓinguel amen hayso jiɗano kala jeeyaɓe laaw e yirlaɓe sayboɓe ko ɓinguel amen tawa soɓe keeɓo yiɓe dentinta ɗum wona hay ko hay dawrugol eyyi o wi an noon sa fof aɗa ferguita min seeɗa dendam mbala mi ferguitan ko yendam kalane banggue politique o e jettimo kanko jignaɗo men Alaji Malik Mokta Dieng ɗo aslem ɗo ko neɗɗo moƴƴo tedduɗo sen kaali galle mo ganduɗa ko Amadou Ba sen kaali en kalat bani men debbo denɗi men Binta Sy mo ganduɗa ko denɗi ko kadi joom galle mum Oumar Gueyci Sy ɗo pendawɗo ɓe fof ko yeeɓoɓe yewtande hakkude noon wiyoɓe Abou Diop a gafta min ɗo walla duñi Abou Gaye yo haal ɗum walla yo haal ɗum ɗo ko noon jettirten Mamadou Djiby Niang walla mbiya Dalla omona marché Parcelles Assainies unité ɗo marsigol tappe ɗo ko ɗon woni walla mbiyamo Dalla ko inde Cukagu ko neɗɗo heeɗiyanke no feewi kadi ko gendiyanke o jeeya ko cuuɗi men Mbul sa haali noon lobbudu a haali Douye a haali Mbul fof ko diwan goto Abaydi Dieng nan ɗon ɗo dibitire muɗum ɗo kamɓe fof koɓe yeeɓoɓe heɗotoɓe e jeeya ko men wiye ngabba woɗɗani faada Amadou Abdoulaye Diak woni Amadou Diakou e jeeyaɗo Mbul kañum e hoore mum ko heeɗen kono feewi e ceerno Mamadou Bocar Kane nde kalɗa ka heyɗi nde ko lappol ceerno Mamadou Bassir Sall mo Doɗel en calmini mo ganduɗa kañum woni ceerno Bocar Ndiaye e ceerno Souleymane Déme e ceerno Alassane Sall ko heeɗiyankoɓe yeeɓiyankoɓe kadi ko wondaɓe yaadeteɓe ko wona ɗum ko musidɗo men sehil men Oumar Ndiaye Sall ko galle ceerno Madane ɗo jiiɗanmo e meeɗano yiidamo o holli adjoint maire Doɗel o holli ko heeɗiyanke yewtana no feewi ɗum noon mi jaɓɓima ɗen ñiŋoje ɗo mbimi joni pendawnaɓe jayennaɓe e duyenaɓe e lobbudunaɓe e sewumnaɓe e faadanaɓe e cewle jaafuɗonmi ko to e mbel weldi ɗiggude weeli muude kay weeli laamade mi jaɓi peloje ɗe kono mi haalama ko ɓuuri hawnade Abou Gaye so ɓeene pelamine mbiya mi jingani Abdoulaye Daouda mi woppi Amadou Ba mi hollima message Abdoulaye Daouda mo windimi ne yene am jongu musgu ene ñiŋimi ala ko wiyanimi joni noon holno ɗum wayata mi hollima message o wallahi tigi Abou Diallo heeɗi ɗum mi neldi ɗum Boubou Diallo Boubacar Ba mi neldi ɗum gila nan faade joni min kaldani mi jabtaki mo kanko Abdoulaye Daouda wadde so ɓeene mbiya Abou Diop Amadou Ba e Abdoulaye sono kaala en jinganta ko Abdoulaye Daouda na pela mi jaɓi felowande mi hollima message ko ɓuuri muusi ko message mo Abdoulaye Daouda faane am hay salminago ala ne yene am no ñiŋimi eyyi wadde mi jaɓa ɓe ganda tan kala ko neɗɗo haali ko miijo mum wona ƴettude o walla famɗinde o leñol ngol ko ngol gotol ko enen jiidi enen dendi anniya sago men ko woto guila noon kamɓe ɓe ndewɗen ɓeɓe certi koye diine l'islam gonɗen en jii galleji nan ɗo jeeyaɓe ko murtaɓe ma taw toon fulɓe tawaɓe ko layen tawaɓe ko haadi en tawaɓe ko gunata jokki ɓe ko galle ceerno kamɓe foof ɓe ko ñasiw en hay kamɓe fof ɓe tijani en koɓe galle ɗine certi wadde ko yidde way noon o jokko to o jokko ga mo kala noon yo andu ɗo jokkiɗa ɗo mo jiɗɗa o wonɗo jomum jokki banggue goɗɗo ne yiiɗi on kala ne jiɗɗa neɗɗo ma o
o wasa memede walla wasa wiyede hoto wi neɗɗo janano kala no mbiɗa neɗɗo janano neɗɗo ma o wiye kala mo jiɗɗa womo ala mo haaju ɓe mbi so wiyama bonɗo ne mbaye dogan moƴƴo ma won goto ɗum jogui sawni ittude fittal muɗum adi noon ko ɗum ɗo joguino ɗen Daoudou Kaba Soumaré e wondude ya Pagnel mo ganduɗa kañum woni hono Idrissa Niang Thiaway ɓeɗo jeeya ko waali ko yeeɓiyankoɓe yewta no feewi dondu foof en jettiɓe e dow inde Aissata Mody Mbodj mo dondu Amel Samba e Ablaye Sy joom galle muɗum ko heeɗiyankoɓe laaɓe no feewi eɗen jawnoɓe no feewi noon Alex Bassum woni ko Columbus Ohio omone forte makko ɗo hande omone Gabon haade makko wurtade o wima o arɗo so Allah jaaɓi omo heeɗo yewtande kanko ceerno Alassane Ndiaye jeyaɗo cuuɗi men ndulumaji ko gendiyanke laaɓɗo kala nde neɗɗo haalɗo e radio walla feugiti walla haala télé mawo windu o nodduma joni joni o satoma en jettimo en jetti Alhaji Wullum Sarr mo walla kamɓe gondi ɓoggue Boubacar Sow e wondude Wagne Ali Moussa Ba Samba en Oumar Boubou Sidibé en kamɓe fof en jettiɓe jardimamaɓe a toka e goppino ñande en a ari no haalirol communication to banggue gurdam ma so mboɗo andi ɓoyatani ceerno madani kon ɗannotoɓe hoto tolneɗa hande o caggal lelol communication eyyi tokara no mbiɗa ni ko neɗɗo kaalowo e keɗotoɗo alay saago e saaha kala ko fergutere hakkude ɗemgal e nofuru wonata hay sinno tawi ɗemgal e nofuru ene goɗɗodiri hen banggue kono noon wonɗo ɗe ɓattodiri eyyi ɗum ɗon noon wasata wonde e no mbiruɗa ni a haalat tan oɗo jogono naniri ga en o jogono famiri ga en ɗum ɗon noon kam ala ko bonnata peloje ɗe e ñiŋoje ɗe foof ko beelemma par ce que aɗa andi neɗɗo ɗo aɗa haala hunde ha ene ƴetta téléphone muɗum nodduma walla nelduma message felma ñingma e firti ko oɗon wonɗo tolninoɗa e muɗum eyyi ko wonɗo tolninoɗa e muɗum ɗo tolninoɗa e makko ɗo noon wonko nani ko welanimo alay saago o wawa tan ko feldudema noon donc ɗeɗon peloje no mbiɗen guila adani eɗen jaɓa ɗum ko heddi ko so tawi en garti e lewlewal communication walla ko ceerno maɗa sifa gurdamma ko nanduma jaydeji eyyi aɗa andi nandimi jaydeji ko 98 hewɓe e sukaɓe meɗen nanɗo ko nden ɓuuri jogade jarabi haali Jamano FM eyyi e nadde e jaydeji woni Jamano FM eyyi ko ɗon woni ɗuma meɗen Allah rokki en fartange noon kadi nde dewɗen e Jamano FM hay sinno tawi ko tasande wotere dañnoɗen hen rokki en hankkadi yidde e jarebuji aɗa andi mi winoma min nde garanmi e 7 FM mi waɗani demande mi waɗani haydara ko Racine Talla ɗo haali ɗon eyyi mbiɗa wonde pourquoi Racine ari RTS min mi arani RTS e gueɗe baɗe noon eyyi kono noon aɗa andi neɗɗo noddunoɗoma a namdaki ɗum a waɗani haydara so tawi yeehi ɓe gondunoɗa foof kadi o nodditi ɗumen par ce que technicien ji gonɗi toon ɗi 80% ko kanko addi ɗumen toon ko 7 FM o wonduno e muɗumen toon donc minnen so tawi o waɗani no waɗi toon ni ene gasa taw won yawmo jomum jogue e yen walla ko nandi hen walla noon kadi ko min fonno ummade eyyi ko min fonno ummade mi ɗaɓɓoyomo nde o nomade mi yeehi bismoyademo saabu jaadum tan koye ceerno Madani famde yeehi toon duwonoyademo eyi bismimo nde ɗum waɗi nde passation makko de service kadi jaami toon ha kaɓami ni e nder passation makko de service eyyi par ce que tagui mi haɓede nder passation makko de service ko o lomtotono ko Babacar Diagne Babacar Diagne ari ardi e jungurlaji muɗum woni awluɓe muɗum e fofof muɗum goto fof nana wulla nana askina Racine Babacar Diagne haade muɗum wadde discours fodde 10 minutes ko awluɓe muɗum dari ene gulla eyyi donc kanko Racine o ari omo heɓori ƴettude konngol hay gawlo makko goto dillani hay ñeño makko goto dillani mbimi fotani wonde won gawlo goto woni ɗon ko gawlo mabɓe eyyi Sinthiou Bamana yiɗi noon ƴettude konngol gonnoɗo metteur en scène wi ene haɗa ɗum ɗon noon min ɗo joɗinomi ɗo donkumi muñorade guiddumi garmi han diftorimi noon micro tottumomi kanko gawlo kono noon nde tottumomi micro nde min nimsani par ce que o andini yimɓe holi Racine o andini yimɓe Racine holto ummi mi waɗi oɗon acte kanko gawlo o ƴetti fodde 5 minutes omo askina Racine hawo gayni Racine nde fuɗɗi ƴettude konngol mi waɗi oɗon acte yesso almami bokum nden ko almami bokum adduno Racine donc nden ɗum ɗon waɗi e ceerno Talla ko mawni ko yi action o kañum ɗum weli ɗum kono anda kam mi anda ɗum min jalti han salmini kam wi kam an noon a waɗi ɗo action baɗɗo fayida eyyi ɗon min certi donc ko yidde wiide han ko caggal muɗum mi yiiloyakimo o totti kam numéro makko téléphone
kono numéro téléphone oɗon o heɓata ko hen o waɗani kam kadi gueɗal gongal Macky Sall nde woni président de la république Macky nde prêtata serment muɗum toon to hôtel Méridien président min ko Racine noddi kam ha garmi itti carte invitation d'honneur totti kam yomi armi tawtore prestation Macky Sall nden kanko Racine o hoɗi ko liberté 5 ɗo o sowa eggude fatude to hen garmi nden mi ari o itti ɗum o totti kam o wadde hen ujunnaje 4 o wi kam mbaɗa passe taxi te nde nawmi oɗon carte d'invitation nde garmi nde komi neɗɗo mawɗo e nder prestation de serment Macky Sall oɗon par ce que nde natmi de tawi ko mbaɗa réservana siège ɗo potmi jooɗade siège oɗon mi jooɗaki hen saabu won mawɓam ɓe tawmi toon ngalaɗo jooɗi guittumi tottumi ɗumen jooɗi ɗon nde garmi kadi nde Macky ummi toon no fayi présidence kadi Allah rokki kam kadi fartange ha natumi nder présidence sababude oɗon carte donc kanko Racine o waɗani kam ko Allah hoddirani eyyi heddi noon ko ɗuma koye fodore Allah yahata ɗum laataki ko heddi ko so tawi en gartimi fuɗɗinoma haalde e haala lewlowal communication no ardi donc lewlowal communication ko miijoji tan pottuɗi en jahat wodon ɗo jooɗiɗen gonen e yewtude jewteten ko rendo meɗen jewteten ko leñol meɗen jewteten ko affaire ɗemgal meɗen caɗele gurdam meɗen koye nder hen lewlowal communication e oɗon min e hamme e Ousmane Mak haaldannoɓe hen ɓe min mbi wonde ɗo joni enen en mbaɗ ha feere mbaɗen créé comme fedde wotere taw fedde nde hotonde won fedde mawde onon hamme e Ousmane kon journaliste uji plein ko Allah rokki on ɗum minen noon emin jogui doole amen emin jogui hakkillaji amen min gara min coɗo e moɗon ƴeewen wawde darnude hunde ko gandanɗa hoore maɗa kala ko waɗa e Farais eɗen batta ɗum e ɗemgal Pulaar kala ko waɗa e anglais eɗen batta ɗum e ɗemgal Pulaar kala ko waɗa e arabe eɗen batta ɗum e ɗemgal Pulaar ɗum ɗo noon tawi koto banggue kabaruji to banggue jewte to banggue min nanodiri hen min gaddi wadde batu amen gadango ko galle Ousmane en ene koɗi ɗo en Saker no ene koɗi ɗo en Cypress 2 donc ɗo site foire ɗo min mbaɗi ɗon batu gadango min e hamme Ousmane Mak yante Moussa Diallo docteur Moussa Diallo Moussa Mamadou Diallo e oɗon saaha min mbi wonde ɗo joni noon tawde woni koye ɗum ɗo jiɗɗen wadde alay saago en dañat siège ɗum ko gueɗel gadanel nguel jogoɗen ñiɓirde men alay saago en dañat téléphone fixe en dañat internet en mbi d' accord joni noon holno mbaɗi hen min jeehi to ceerno Madani min kolliti ɗum miijo ngo ceerno Madani wi min namdi min holto min jiiɗi wadde ɗum min mbi ɗum min jiiɗi wadde so tawi dañama centre bopp ko ɗon koye wonki leydi ndi jeeya kadi ko mantorgal mawgal ceerno Madani jokkodiri e ceerno Aliou Ba min jeehi to ceerno Aliou Ba ari holli min saluji wi min ƴeewe sal mo jiɗɗon min ƴetti sal mo min jiiɗi o donc ɗum ko 2009 wonno nden min dañi ɗon sal o noon ko sal yaltan ɓolal hay 6 goto min tawi ɗon jamdi ɓe mbi min wonde ko 6 Amadou Malick Gaye wonno donc min tawi ɗum ɗon min goni ɗon nde min pini foof min dawa min pottoya toon on saaha liggey ala haydara fofo ko somuruji gonno min jahata min pottoya toon somin dañi arayal amen min mbaɗa arayal amen somin dañi guerte amen caafa min ƴakka ɓe hen ko mangoje guere face guurta eko nandi hen min goniri noon min mbiya alay saago internet ala nden tew dañde ɗum weeɓani wonano hande ni emin jiiɗi kono noon weeɓani e oɗon saaha Allah waɗi jiidirmi e Ibrahima Abou Nguet kollini ɗum miijo ngo mbimi noon emin jogui caɗele o wi hol caɗele moɗo min mbimi wonde min jiiɗi ko dañde internet o wi kam internet abonnement muɗum holno foti installation muɗum e fofoof kalan moom on saaha ma wono hedde nogas e quelques ujunere o itti nogas e jeegom ujunere o limi ha timmi o wi kam wonde nda Ibrahima Abou Nguet juuti eyyi o fawi hen ujunnaje 4 goɗɗe woni 50 ujunere o ujunnaje 4 ɗe ko an jeeyi ɗum jaami mbaɗirmi abonnement internet o min gari min dañi wifi e wifi oɗon noon ko hen min mbaɗi erago hankkadi nden min mbaɗi erago adi jabtade min fof ko Oumar Toksel Ba on saaha no woni États-Unis d'Amérique nden o jabtima min holno jabtori min kanko Oumar Toksel Ba o heeɓi miijo ngo o ƴetti numéro am téléphone o noddi kam tawi adi noon ko biyeteɗo Mouhamadou Ba ne jeeya feeral on saaha kanko wonno mawɗo délégué ji
fedde pulaare speaking haalde mo ñande Mamadou eyyi nden kanko Mamadou Ba o heeɓi miijo ngo tawi emin jokkodirno o noddi o wi kam o wi kam wonde jokkodire Oumar Tokosel ko neɗɗo radio kadi ko jiɗɗo ɗum coftanɗo ɗum kadi gandanɗo ɗum bawɗo informatique eyyi ganduɗo no feewi woni noon nden kanko Oumar o heeɓi erago ngo tan o addi foof ko neldudemi ordinateur uji sappo o wi joyɗi ko lewlowal communication jeeyi goto waɗanam feere radio Pete heɓa goto radio Thilogne heɓa goto radio Timtimol Wourossogui heɓa goto radio Gaynako heɓa keddiɗo o jogoɗa ɗum sappo o tiɗimo koye sappo on saaha noon ordinateur ko famɗi foof ko kesi on saaha ordinateur ko famɗi foof par ce que kanƴi fof koɗi PC ji ko ordinateur uji fixe ordinateur ko famɗi fof kam ene heeɓa capanɗe jeeɗiɗi ha capanɗe jeetati ujunere o jawama nden o neldi min ɗum o wi miijo ngo joguiɗon ngo no moƴƴi kono caloɗo e tawtoyde goɗɗo e miijo muɗum kala garɗo yo taw on e miijo moɗon so tawi yeehi woppido on e miijo moɗon min noon mi ari ko hen jinmi jeeyede mi haali mbimi wonde kanko Oumar Tokosel Ba oɗon o wi wonde tawde on dañi chaise on dañi internet oɗon jogui téléphone moɗon alay saago jogoɗon secrétaire min mbi ɗum de noddi ko doole o wi secrétaire o ko min rondi ɗum min ƴeewi secrétaire duuɓi tati walla min yon duuɓi tati kanko Oumar Tokosel kanko yoɓata secrétaire o lewru fof ujunnaji sappo o ruttiti kala julde taski goto amen fof ene jogui jawdi layya min hamme Ousmane Moussa Diallo kala julde taski goto amen fof ene jogui jawdi layya jiida e saaha fof ko neldata min komin ballitori woni fond de roulement o donc noon min goori hen lewlowal communication ha ari ha yettiɗo yetti kono ɓuurta RTS hande heɗede eyyi oɗon saaha noon fandare nde wonno ko toɓɓe tati toɓɓere adande nde ko yimɓeɓe yoɓe keɓ information yoɓe keɓ kabaruji taw koye ɗemgal pular taw ko kabaruji labtuɗi soit koto banggue bindol e to banggue radio internet par ce que minen caggal Senweb caggal pulago.com caggal ɓeɗo leeral to Belgique minen emin jeeya e adiɓe wadde ɗo radio en ligne caggal kay Senweb ko minen gaddi wadde ɗum ɗo henna nde min mbaɗi ɗum ɗo oɗon saaha application gotonoɗo wiyete ko OVO Ousmane makko ene jogui ɓiyum ko ndeɗon hitande jibina min mbiya ɗum ko OVO eyyi donc ɗum ɗon yaari hono nda noon min mbi toɓɓere adande ko kabaruji ɗi kam yo deggodir to banggue bindol min goni hen ha Allah waɗi min jiitodiri e Kasumli waddu min e goɗɗo nan woni ɗo henna ko informaticien waɗani min installé radio en ligne e nder site amen d'information lewlowal communication on saaha wonno ko lewlowal.com donc min goniri noon radio ngo ari naati emin porma hen yimɓe jayde bindol nde ne yaha hammeli woni rédacteur en chef o kanko sattoto bindi ɗi hen eko nandi hen min goniri noon heddi noon arsukaji kewɗi jalti hen kanko hamme o dañi o fayi RTS ummi toon fayi 2S Moussa Diallo ummima ɗon faati jangguinoyde eko nandi hen kono noon eyyi e kala saaha noon somin dawi tan ko ɗon min pottitta kala ɗo min jeehi kam so tawi 4 heures yoni jippiɗo foof ma artu ha ɗon secrétaire o kam kañum ko ɗon tan ñalla ni min goniri e lewlowal communication hunde ene yaaha wayloji ene ɗumnin ha hande o lewlowal communication wattama GIE e GIE baɗaɗo lewlowal communication guila adane ni ene joguino numéro muɗum ko fati e par ce que oɗon saaha ministre wino min ko nde min jeehi ƴewude kayitaji o wonde tawi woni koto banggue presse en ligne ala taw estati baɗaɗo pour presse en ligne kono mami tottu on numéro e ballal Ousmane Makkali ministre waɗani min numéro wonde minen emin jogui site d'information en ligne en yaha hande o lewlal communication wonti GIE Abou Sambou Diop woni président lewlal communication hande o lewlal communication yaltini volet ji goɗɗi care goɗɗe ɗe yaltini ɗe woni caral to banggue heblude sukaɓe jaydiyankoɓe donc ɗum ɗon halfina ɗum ko kanko hamme Amadou Ly e Ousmane Makkali kamɓe jogui ko fati e ngoɗon heblo waɗi caral ko fati e mulgo defte e sattade ɗumen ɗum halfina ɗum ko Abou Sy waɗi caral Abou Diop foof e ardade ɗum ittata ko fati e jokkodiral to banggue relation national et international ene heedi o toon banggue ko fati e juɓɓudi to banggue faggudu ngaalu Abou Gaye hettina ɗon to banggue juɓɓudi ndi Abou Gaye hettina toon to banggue faggudu no ngaalu dañorto e ko nandi hen Abou Ndiaye Alaji Abou Ndiaye to Madina Gounass hetna hen
to bange noon moftowo ngalungu ittata hamme fof e wonde to en keblowo woni gayna kadi moftowo booñ kañum e Hammar Thiam woni booñuji ɗi ko ɗiɗi oya ko hamme gérata ɗum oga ko Hammar Thiam kañum gérata ɗum donc siège social o mais jubbi o ma mbata so tawi cette ɗe ɗacci so tawi cette ɗe ɗacci jubbi o siège o wonno ko siège o wonno koto centre Amadou Malick Gaye hande o siège o ummitima toon arti ɗo henna e Maris tawi noon ko ɗo henna ɗo Pindi TV ɗo henna ɗum ɗon fof de ko ballal Allah e ballal Pindi TV kono noonne kadi e ballal Daoudou Moussa Dia wadde noon kala nde mbaɗɗen en jettata Allah jettenɓe kamɓe walluɓe en goppi en kuufi en ndeeni en totti en joƴƴinani en ɗum ɗo en donc en jettata ɓe kala saaha e nder hen hande o lewlewal communication dañi galle dañi terrain muɗum tawi terrain o caggal Allah e nelaɗo muɗum ko Abou Diop rewda ɗon ha ɗum ɗon wawi wodde hol dokkunoɗen terrain o Boubacar Djibril Wade jeeya ko tatki wonɓe cukkugel Boubacar Djibril Wade ko kañum rokki terrain o ɗon terrain o waɗama pose premier pierre budget o ene mawni ko yiɗa waɗede hen ko ene heewi togara donc ɗum ɗon fof e waade noon lewlewal communication ala ngaalu so tawi wonti ko mbuuɗi e buɗɗiɗi ko jiɗɗen wadde ɗon ko en mbaɗa ha ɗum kono noon en kolliti mo gandanɗa hoore maɗa so tawi e guite ñawi ko toon hokoyte so tawi goddi joori ko toon cofnoyte so tawi deedi mbiidi ko toon lowoyte oɗon woni Ablaye Madina Gounass Ablaye Wolle Ndiaye donc o rokki accord makko wonde kala ko jiɗɗen wadde ɗon so Allah jaaɓi tawde tan koye pulaar jiɗɗen wadde ɗum ma waɗe ɗon kadi kanko mo waɗ ɗum o waɗana ɗum lewlewal communication o waɗana ɗum leñol makko donc ɗon ne kadi ko yiɗa waɗede ɗon ko ene heewi saabu ko ɗum centre ɗum wonata ma waɗi saluji ɗo jangguirte Qur'an non ɗo jangguinte Farayse ɗo jangguinte Qur'ana kono noon ne kadi ɗo heblete jaydiyankoɓe ɗo heblete waɗoɓe montage tawi koto banggue vidéo filmoɓe eko nandi hen ma waɗe nokku kadi ɗo gandanɗa hoorema tawi ko ɗo salle de réunion kadi ma waɗi e nokku he ma waɗi e muulirde defte imprimerie so Allah jaaɓi kadi ma won e nokku he tawi noon ko defte pular kono noon ne kadi ha joni e nder nokku o kadi eɗen jiiɗi wadde hen logement ji o tawa jangguinoɓe ɓe en taw ko hen mbawata hodde tawa tampata kadi so tawi dañama internet waɗe e nder hen eɗen jiiɗi wadde henne kadi ko faati e cuuɗi ɗi gandanɗa hoore maɗa ko kebli hen taw ko wiyete chambre meublé famili ɗum ɗon ne kadi tawa so tawi hoɓɓe gaari jomumen ene jogoɗo jippi tawa ene loué ene waɗa gartam wawa kadi jogade galle o appartement ji meublé ɗum ɗon fof eɗen jiiɗi wadde ɗum hen donc ko ngaalu kewgu namdi ngaalu ngu noon caggal nde jiidirɗen Ablaye Madina Gounass Ablaye rokken tokare mi diwi nde garɗen centre Amadou Malick Gaye jonde adande adinde wadde ɗon ceerno Madani nde ari ɗon ƴewde salle o e ƴewde nokku o limi 50 ujunere o winde he mbaɗa andi han e ata ene foti yarede ɗo henna eyyi donc ballal makko adi nadde e nder lewlewal communication ɗimmita ɗum ko Ibrahima Abou Guet ko wona ɗum ko lewlewal communication gagni marché Prodam to Matam marché o ko 3 millions wonno 3 millions o foof watta ko e nder matériel waɗa e nder saluji d'attente waɗa e nder photoyaji waɗa donc ko yettude Allah no feewi tawde woni Allah ne rokki en cellal ene rokki en gurdam ha e oɗo saaha hande ko jiɗɗen wadde ko eɗena mbaɗa ɗum eyyi hay sino tawi doole ɗe wonɗe jettaki lewlewal communication hebli ñalawma deftere pular taw ko ñalawma aduna ko faati e deftere pular ɗum kala hitande ena waɗa eyyi en mbaɗi édition ngaji 4 eɗen payi édition joyoɓo o so tawi rewi lawol so tawi firtaki foti waɗoyde ko Dumga Wuro Alpha hikka ko toon anniya waɗoyede e mois de décembre donc kala mo gandanɗa hoore maɗa ka windiyanke aɗa windi defte maɗa aɗa yiɗi muulanede so tawi a jokkodiri e lewlewal communication ene wawi wallodirde maɗa holluma laabi holɗo potata rewde holno fotata muldede e ko nandi hen walluma kadi so tawi deftere nde gasi nde waɗane ñalawma so tawi a jokkodiri e lewlewal communication ko faati e satto ko faati kadi e bindi e fof no foti yaarude kadi ene jogui haralleɓe muɗum ene mbaɗa ɗum donc lewlewal communication ala imprimerie mo ene muula kono ene jogui imprimerie ji ɗi gandanɗa hono waɗa eɓe jokkodiri e muɗumen taw ko muuloɓe defte ɓeɗon so tawi gaari
ene mbawi mulandema deftere maɗa tawa kadi ko négociation lewlowal communication tawa prix mo ponnoɗa yobde o so tawi woni ko ujunere e temedere wonno taw ko ujunere joɓata ɗum ɗon ne kadi nanɗon to banggue lewlowal communication togal a jaama to Carlo wi kam koje mañi won keddi ko seeɗa kono to ka ma garta Ibrahima Abou Guerte so eɓɓo goyno wadde goñande wonde hol kanko banggue développement hol kanko banggue dawgol beele ko coyɗo walla ko coynaɗo taɓande hakkude makko walla makko président Macky Sall ko dayne ko waasi hen nattudemo e Pastef ko sakkiti ko kanko e Moussa Diop e nder département Podor jaafoɗon koɓe jiiyan koye mabɓe ɓe deccima e gartu hen ma garta Ibrahima Sarr mo ganduɗa mo cubalel nannuɗo koyete mbaɗɗo tappirde nanni koyete ko pula e nder Google e ko nandi hen yimɓe fof ne belti hen ma garta makko Sall jaaɓi toka ma garta toɓɓe goɗɗe taw tan wona dawgol kadi bandiraɓe heewɓe ne mbiya ɓe garta dawgol taw ko banggue caggal leydi saabu en jii caggal leydi o no wayi hande o to banggue CEDEA o ko woni e ƴuñde toon ko leyɗele ɗe yo jaltu e ko nandi hen Guy Marius Sagna a yi ñanden to parlement to France dégage o won leyɗele ɗe jaadani e CEDEA o ɗe jaadani e France tan belti no feewi yaaduɓe hen ɓe beltaki no feewi ma en battode kawuji to banggue caggal leydi to ka cakkitoɗen ko mboɗo andi yaade e Ceerno Madani ko kala ko eɗen jetta Ceerno Madani en mbiyanimo ko kanko ɓuuri sernaɓe foof en mbiyani noon ala hono ko kalɗa ɗo joni ko hunde dilla e Pulaar neɗɗo dawa walla ɗo ƴeewe nokku ene téléfina adda mbuɗo mum waɗa hen so dañi caɗele kadi dawa hen ɗum ko hunde mo hunde no feewi no feewi no feewi ɗen jetta kadi galle men Mamadina Gounass o Pulaar wuurde toon defte Pulaar e defte Fayse e Arab fof ene filtodira ɗo gadda fof jiiya Pulaar ɗo winda ɗon hinno ko sago ɗemgal wawa wuurde tawa ɗiɗo galleji natani hen tawa sernaɓeɓe natani hen kono aɗa jogori yaade ngal ɗo ñantugol ko ñantugal caggal maayo aɗa yaada Ceerno Madani Jillu ko hol nden e hol toon e tokara aɗa andi ko Ceerno Madani ko heƴata e yewtere wotere heƴata e jewte ɗiɗi saabu Ceerno Madani ko dontuɗo aɗa andi Ceerno Mountaga wiyatno kañum woni jaatigi Fuutankoɓe ɗo henna e nder wuuro Dakaru ngo kanko Ceerno Madani ko nden jonde o jotti ko ɗum ne kadi woni ko waɗata ɗum woni ko dogata ha e ñallugue hande gue Ceerno Madani kala ɗo jiiɗa ɗum koye moƴƴere kadi Ceerno Madani ala mo yawi Ceerno Madani yawani hay goto ko jiɗɗa foof gona so tawi a ari ɗo makko ɗo han kala ko kulannoɗa e Ceerno sa ari ɗo makko ɗo a nattat hulde holko woni ɗum par ce que udditantuma ko yeeso ha cuusamo kadi a wawa andude ɗum togar taw a rendani e Ceerno Madani lahal oɗon ñamda nde tawno o ñamata goto eyyi kala lahal makko ko ma yimɓeɓe ɓittodira aɗa andi min mbaɗa jogui teskuye goto mbaɗa nana Abdoullah ta ene haalanno Cheikh Oumar yaade konu omo jogui paalel makko konu ngu ɗomɗi paalel konu ngu fof yari e fandu ndu te fandu ndu gasani ndiyam mi yi maali muɗum haysino wona hono ɗum ɗo galle Ceerno Mountaga ɗo joni noon jafoɗa to mbiɗa tajama jafoɗa jilmi ko mbaɗa yiyata hewde Ceerno Madani haɗe ɗi kojomaji joyi tan nguɗo jillu garta enen ha gaynen jotta ñande wonde saabu heccangue ɓe haalde makko Ceerno Madani o jaranimen jetti Abou Sy ko mbaɗen Abdoul Ata banggue cheikh mako kono omo yiɗi yo jokku hayso wona on kala khalifa dine leñol yo haale joni noon gartani jillu ngu ñande wonde waɗen yewtere heewide faade makko a jarama ko yidde wiide han sa nani ɗon tan ko lahal ngal ko ngal heewi yimɓe ko fof kala coppiniɗo ma haar ummo woppa ɗon donc so tawi en garti to banggue jillu ngu ko hande ɗo ɗo gonmi ɗo en somi ummima ɗo tan ko galle to paami ko kirdow e oɗo alarba mo ganduɗa hande o no hawri e nogas e nayyi lewru juillet 2024 o walata ko ɗo darɗo so wali ɗo darɗo janggo alkamisa o dawa o waltoya ɓogge so fini aljuma na hawra e nogas e jeegom o dawa o faya ñaabina o juuloyta tisibar ñande aljuma nde o juula toon takkusan o wirdida e mabɓe so tawi weeti woni aset ene joga ɗon programme holko jeeyi sababu muɗum noon ko oustas Amadou Yero Kiiɗe mo ganduɗa hono waɗa yo Allah yurmo ɗum yaafo ɗum ene joguino e miijoji muɗum saabu darde makko e l'islam darde makko e rendo fulɓe darde makko e ɗemgal Pulaar kanko oɗon oustas Amadou Yero Kiiɗe ɓe joguinomo miijo deftere Cheikh Oumar wiyetende Safinatu Sadat nde deftere nde yo nde sarhine e dow sarhingol deftere nde goomu Mauritaniaɓe ngu kanko oustas Amadou Yero Kiiɗe ko kanko ardino nguɗon goomu oɗon commission to banggue sarhude deftere nde omo wondi noon e Mamadou Amadou Kelli en e woɗɓe donc
o ardima commission oɗon deftere nde sarhannoɓe fof carhi ha gayni artirama nawama rédaction kala ko waɗeteno waɗama ha gayni deftere nde naati imprimerie mulgo deftere nde no had deftere nde yaltu tawi kanko oustas Amadou Yero Kiiɗo o hawri e ladial o sankti yallah yurmomo yaafomo amin e nder ndiɗon baadi noon kanko ceerno Madani e rabiɗatu ulama o fedde nde o ardi nde ɓe mbi noon tawde woni ɗum wayini en alay sago deftere nde dédicace o waɗoye toon to ñaabinoto to wuro makko tawde woni kanko o jeenoma e ɓullinoɓe miijo o jeenoma e ardinoɓe golle Allah waɗiri hono dani jehen tawoyen ɓesgu makko e hoddiɓe makko e koriji makko ndenden e muɗumen ñalawma duwanoɗen ɗumen juuroɗen mo duwanoɗen mo kolliren ko ndeɗo deftere de woni nde gandanɗa hono kanko oustas Amadou Yero Kiiɗo tampere makko ene wonno e muɗum donc ɗum ɗon jeeyi sababu ñalawmaji toon to ñaabina ɗo ko aljuma garoɗo e aset woni ñande nogas e jeegom e nogas e jeeɗiɗi ñande nogas e jeegom de so tawi ñande nogas e jeeɗiɗi nde ñalawma o so yimɓe juuli takkusan ko ɗon o haaɗi ceerno Madani e sete muɗum raabiɗa kirda ɗon duttito ɓoggue toon ɓe mbaltoyta ɓoggue noon ne kadi ñande nogas e jeetati nde hawrata koye dimanche ñande hon woni ziyara hono Amadou Muntaga Cheikh Oumar bamum ceerno Muntaga ñande hen wonata ziyara muɗum donc oɗon ziyara kadi ene jeeya eko ittiɗo ene délégation eko ittiɗo e rabiɗo ceerno Madani ko wayni e kala saaha omo waɗa ɗum kadi yimɓeɓe ene jiiɗi ɗum yimɓeɓe ene karujine e makko nde tawno yimɓeɓe foof dañjani fartange wawde ummade e nokkuji muɗumen arde tawde mo ɗo henna ene faaɗi kono kankone kadi omo yiɗa yaade e yimɓeɓe kono noon ceerno Madani wiyatama wonde ko kala ɗo ene yaaha yiiɗa tampinoyde ɓe tawata toon ɓe min jaadi min gari ha ɓoggue ɓoggue e wocci ko 15 kilométres o woppi kam ɓoggue o yeehi wocci te min kanko itti kam ɗo en min jaadi ha ɓoggue omo yaha wocci o haalnanima omono yaha wocci o yeehi ha Allah waɗi o tawi toon sehilaɓam o namdi galle amen ɓen degginimo nayimo ha galle amen on saaha nenam ene wuuri gaddimo ha mbimo wonde yummum Abou Gaynel o itti ujunnaje nogas CFA o wi nenam da joni noon ɓe garti mbaɗa haalda e chauffeur o anda ko wuuram ɓe jeeyi woni sifanademi noon toɓe jeehiro mbimi toon ko wuura amen joni noon jaami mbaɗa salmina paame makko tan gonmi e jalde kanko ne wone jal ɗum ya bo an ko jalha mbimi ceerno annene aɗa jala mbiyami jalha o wi kam nene ma no salmini mbimi ganduma aɗa wawno nawardemi o wi so wi mbaɗa naworma a andi ko toon paaɗen ma ƴettu téléphone ma gona e noddude mbiya ceerno Madani nana ara hon yimɓeɓe jalta wonta tampere muɗumen ɗum mi yiiɗa tampinde yimɓeɓe mi yiiɗa lorlude ɗumen tokara ko hono ni golle ɗe mbayi ceerno Madani noon eɗen duwonomo yo Allah junnu balɗe ɗe moƴƴina battane ɗe duuso ngo yo ɓooy ceerno Madani kala fedde daride ɗo henna e nder leydi Sénégal e leydi Mauritanie yoore wonde min de mbaɗa innitoro pulago mbaɗa darani ɗemgal pular so tawi a ari a haalani ceerno Madani miijo fedde nde maw wiya wonde mete oɗon jogui carte natirɗe sa yi mbaɗa jogui carte so tawi a wi wonde emin jogui carte uji membre o ittata o sooda kartal o jeeye e ndeɗon fedde so tawi on ngala on mbi wonde mamin mbaɗoy mo ittine kadi uyende he so tawi on mbaɗi carte uji moɗon gadda noon kam kartal ceerno Madani ko hono noon woori e ɗemgal ngal togal a jaama toga en jettimo no feewi heccange nde jaaɗen toon nde mi tan ɓortumi wuttamo jam ko ɗum woni o weltino feela ko min kalni o yetti Pindi TV kanko ceerno Madani o jarnima Pindi TV no feewi no feewi no feewi wadde nguɗon jilluni ma Pindi TV yawde hen so tawi Allah lamɗo jaaɓi oustas Kiiɗe ko neɗɗo teskinɗo poɗɗo teskede no feewi ko en Alhaji Mamoudou Ba en ɓen fof ma en garta mumen so tawi Allah lamɗo jaaɓi ko golliɓe golle joɗɗe baɗɗe fayida to banggue Lasli Fouta ma en garta Mamadou Alassane Ly jettan ceerno Mamoudou Dia nde mbaɗi fedde nde ɓe jeeɗi Saynou Tall inni fedde nde wi ɗum Lasli Fouta ɓe guitti waɗe mabɓe ɓe ko Mamoudou Dia walla ko Saynou Rayta temedde jeegom wi yoɓe ballitoɓe mbaɗa bawɗi wadde hande so tawi woni yimɓe jayɓe waɓe no ceerno Abou Sy en jayɓe wiyoɓe nalankagal no haami goppe Mamadou Alassane Ly wawi settade hakkude muɗum Mamadou Diabali golliɗo golle joɗɗe baɗɗe fayida e nder RTS hande golliɗo e nder pinal meɗen ha jibina he pelle kewɗe Mamadou Alassane Ly no wawi settade ceerno Mamoudou Dia setto Saynou Tall golle ɗe mbanne wadde ceerno Madani waɗi ɗum waɗi ko foti wadde togat noon
lawol jam Allah jarama yeɓiyankoɓe Ayawo Pindi TV on keɗima nde ɗo yewtere on jarnama no fewi hay son padano min ɗo min gari ɗo tawe min ɗo hay so welani piye min Djiby Diatta banggue caméra Ali Fall montata ko ɗo ka ten ha lawol gongol sallahu lam ɗo jaaɓi